Gila sene kargu ari cedele nga seriando bandira de musibete dube hidi berenda bungurnam sene kargu jodi ko Istanbul et Dakar Dakar bay tierno Senegal rapide et fiable hunde yaunde taw ene yuppi e ben jogi siège mabbe tonto ouest foire cité mamrawan dum non sikiala e be mbada envoyé d'argent kono not be kadani don so tawi choklouda ko chomtul patam lamol boutique bay fashion ne wodi so tawi ko ndako Amérique Europe Afrique ha e ko nandi hen ado jigi bagage adidi dum neldude so tawi ko bagage koydo wala so tawi ko teddudo ko Sénégal cargo yawri hen dum non sikki ala dok joni joni so tawi choklouda ko billet d'avion dum non Sénégal cargo et ben je yedum bandirebe mo sipiti dubi mo nidi jokondirde mabbe kala to ko 77 908 86 15 wala mbada 0090 541 951 95 42 musibbe tedube hedi birandabe ngurdam bandirebe on chalminama on jurama on manama on mantama en ngartido hen e emission men pandale yonta non modon gandi do wonto on dum ko gido mon sayid mon musido mon mona musibo mon woni ahmadou koume buddolorede djiddu taw non ko do e der sen mon titon de tv wori djijire wadde abonné mbadon like bo djone cloche de notification mbadon tigirigi partager ne taw no fulbe ne ke wiide dole lingo ko diam dole pullo ko pulago ne handirten yanna han non de ngoni do hene west far en jagi kadi jalal mongal jabirgal mongal wakiraake dasiraake waketa jabalbe be dasete ciuduli on woni bay tierno sow taw non ko pdg senecargo non eden gandi so tawi halama hakilaji fof payaton to turki ngarta ga hen e dakar ana handirten yanna dum non ko ardi eden nata e der buddi yewtere men en dokam mo osalmina assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah djeddu salmina ma juram anyaga na ma jam jamni bandirabe futankol fof jamni bandirabe futankol fof jamni kala bani adam biat bimami tan alayhi assalamu alaikum wa rahmatullah bismillah ko non tigirigi ne tawno bandirabe musibbe teddube hedibe so tawi pulago halama eden gandi fulbe ko kala kala yam e benen dilla e kala kala moni kala ena ndara ha joni tanjena hadirten yanna dum non so tawi min bima holi gondo bay tierno sow hol ko jaborda min bay tierno sow ko almudu ma ngandan dami ko jaltudo tiagal leedi o arto wadi investire wuro mako pour ligade ko on woni bay tierno sow bay tierno ciow ko almudu jaltudo yehi tiagal leedi hol do jaltirda ha mbawda tigirigi yaade tiagal leedi te kadi o don tiagal leedi hol do ngon tiagal leedi min gonmi ko Istanbul Turki leedi ni we Turki don min goni min badi fof nak avant men bara cargo men wonno min membotono tan al yewodo buri fewde tan barra non ha Allah uddan amen damal e cargo men bara envoyer bagage na arado men bara transfert d'argent men jey bi d'argent fof men bara business ona yari ni dal no digge way relou de lawol fof men hen nana you know bay tierno ko almudagal gal ko jangude ha don do dudal jabi ha tirki woni université wala ala almudagal gal ko hofnade yeso tierno jangati girgi ha joni wawo jofnude wala wawo rende gal don gal yimbe buri andude bi almud tan ala ngande ngande ko jogoto do kono de dude lumin qur'ana alquran ko ben almud d'accord dum non en pawdon fidendi men tiagal en gandi o do mo ganda dawr maka ñoni baye tierno taw non ko pdg senecargo entreprise senecargo holle ardi horno ardi min gondo ko entreprise men liggo kon fuf en mais neddo fuf tierno fuf almur fo yido wonde ko tierno ce ka woni ligge ha gandu daw do ligge waawi dum feewi jaha jetta lawol horema den pewni mi o do entreprise biote senecargo senecargo non me yaaji dal ligge mum ko ko mbima mi ko joni bismillah kada wawi ha joni arande en e liggey senecargo hol liggey gondo hen kadi senecargo mo haali fof hala transport odon transport kadi holno wayi est ce que do yartande ni transport ko transport bagage cargo min liggoto si min pewni bagage o min barado ma vay min kebo lta min naldo dum senegal si ari don kadi min bada de douane bagage o yotto min baddo livrer
ko non cargo yaari ada jogi wodbe be liggondirta wala ko antan e ko mi jogi liggondirren mi to elamaaji mi jogi do kadi be liggondirren do Senegal d'accord joni non on mo gandanda hore ma jiddo bagage mbele ko kanko arata e mon o sodo e mon bagage wala ala o yahado sodi ya bagage o adda mbalno mo dum transferer e mi en baddi di fof mi den jeeya min gaddanma sa sodi bang goddo kadi min gaddanma parce que hay hewbe be ciotta ko bang goddo ko ngare min gaddanma mi hewbe kadi min jeeya do kadi min gaddanma di fof no wodi ko sa di fof no wodi mi en jeeya min gaddanma cioda bang goddo kadi min tottuma carte amen gadda bagage o place amen min gaddanma dum ha do Senegal mbele o dun jigi bagage suji di kerori don wala ala kala façon bagage mo ne do jigi o do bayi do waddu ko en autoji en hay ko nandi bagage fof no ara min karate addu tan ko bagage ko wayne liquide dum rewata e fret mena yow rewa compte mi liquide woni holdo liquide woni ko wayne ndiyam wala parfum ko way non dum fof ko min katte dum addude e avion mais tay ko bato o na rewa e bato mbele ko neddo gondo Istanbul tan mbawdon neldude bagage mum wala ala so tay woni Amerique a woni France a woni bangeji goddo mbawda woni dum mbawda wonde aduna he fof sa wadi amen contact inshallah dum mbawda wonde fof ma bagage ma taw mutum parce que men bado partout men jaha Afrique Europe Asie ha Amerique d'accord gondo do hen jiddo neldude ton hol wadata neldude bagage kadi neldude bagage ummo do na yaha ton ay dum ne kadi men bado GP men bado fret men bado conteneur d'accord elle odoni mbada comme les en transfert crédit ko en orange money wala wave dum ne kadi holle way e men bada wave men bada orange money dum ne ko ballal gal gongal e der ligue des fois neda yida taw wawa yottade vestere ñon nan halis wawa nadde bankaji mawdi taw bu jogi wave wala orange money tan so nanni amen min jornan min gadnam wala kadi so yidi yobde bagage mako wadi dum yobde par orange money wala par wave parce que bagage aussi ari ko halante ko jobata ko nombre de kilo o ko tan jobata sa welama livreur addan ma ha galle ma joba sa welama kadi joba par orange money ou bien par wave d'accord est-ce que an hande bay ko do burda jodade wala ko tonto Istanbul burda jodade wala ala ay hatana artane taw ligueyaji bay non awa wonde Istanbul sa pour mi jodade mais mi jodaki bangi gor kam ko mi jaadu min arte yaadi min arte nene ko pour ligue o tan ko ligue o tan ko hen min dawat hen min kirto parce que min ko bimami ko joni min barat fret chaque semaine on way halabi didi men baraka di conteneur chaque 15 jours wala chaque 10 jours an douma wawa jodade bangi goto men baddi d'accord mais xol ko li secret bay a chaque fois kala biete do animateur wala e der radio ji modi dina handir ni yana bay toujours e min kewi nande ton publicité mako mbele a fam wonde hunde ne ko ma bangina dum no waw bangude yimbe be bawon nande bawon no sitade wala ala andu dum do tigrigi ha joni ko hunde tan fonde banginede fonde jallinede na handir ni yana dum ne ko komi noddata hen bandiraabe futanko fof manam ko famdi ko neddo dillata haade noddude jamure noddo bandum en dum woni gidano deuxième fois o kala kada wada kari de na lewir lawol a suudaki ar foti feññinde dum o ko holon kam misiki gujjo tan sali dum nande mais taw neddo ci pewdo kam na yidi wede a o ko mbatta ko woni taw ko dillata ko no feewi na labti a hulata biido mako to paada to taw hada suusi dan paada to ko dum woni ko non tigrigi so tawi do souci to paada to mbo de sikki ha joni ada way wasi yeccitaade ne tawno to paada to ne laabi ne tawno ko gujju foti suudaade a haali gonga kon sa wayna salsal be tan sa re nagi tigrigi a suudaade non tigri bay hande bele rendo fulbe go ene notiti ma ene notiti Senegal go e dum kam mi yetti en Allah no feewi mi yetti en kadi jinnabam vraiment Istanbul kam futanko fof wadi dental betengal don fouta Istanbul vraiment kambe fouf mabbe ko min wadantabe bagage mabbe min nanantabe min wadantabe transfert d'argent kala ko cioli kadi ko ma ambe ngarata mister dabe salmina departement mabbe juro kambe fouf gila do ha les vraiment be jaggi hen de sen cargo udditi be kolleri kambe kam dum do fulbe jeey dum te kadi be jaggi kadi kala pullo mabbe gandi kadi mabbe gaddum e dental he mabbe gaddum e entreprise mbi am nan do bagage ma sa soxli ngaldude khales ardil do khales ma sa soxli heb ardi khales kadi yatun jotta ya khales ma kambe kam vraiment be jaggi hen sene cargo beda way artande yimbe holle dum do fuddi hol hitande sene cargo e ba sene cargo ko 2020 tan ban dum créé presse pour puddore yadd activité mum quoi mais min kam presse ça fait 4 ans 5 ans mi rené ligue cargo dum tan dum wonno gollal ma ada gollodo e yimbo e mi gollodo fof e kono no jodda jewda mbida wonde dum do mbina horam bodo foti wawde dar wadande dum horam te kadi
ko ndiyanda hore ma buri ko ndendada min jeey buri ko ndendada defa min jeey buri ko ndendada dum tax defa ne do no yaha boy kadi and dum do way dum adante hore ma hore kadi kanyum buran kadi wadde assurer et sécurité parce que min ko tax tambum seeda min noddu rapide fiable waye be ciusa ko dum banni ci bagage ummi mo don samedi min yidi mardi hande haade yimbe lelade mabbe ke bagage ummi mo tan lundi min yidi mercredi plus tard jeudi be ke bagage wadde so heewi heewi ko balde tek heewi heewi baltet te kadi min nawanan ma hander gallema te yobata transport kadi mbele tekkadi on jogi do bagage jiddo wadde dum tigirgi a jone sene cargo est ce que dum tekkani woni ko namdor don ko wala ko neddo jogi fu no way dum nanudo ala neddo jogi fu no way dum nanudo ko min karato nanudo tan ko bimaam ko joni hatte nanudo no woni copareje de yobde ne no khales o teddani ko jogi da fof hay tego kilo gor saari min nawanan mudum hay te kilo gor saari min nanudo parce que sene cargo fof en keji hen wona jogi do otan hay mba ala on ne jogi hen place quoi ko do tan woni siège mon wala do jogi siège goddo mo jiide problème ma magam Dakar tan et ties min barata livrer et ties min barata livrer mais min en jidi tan vraiment région ay Sénégal li fof min foutu fi de min naw kadi mi halan ma men naw foutu foutan ko be totat be amen bagage ari haado min pawnan ma yaha foutu be balde bi nawi do ha honto wete dane mayo bagage wallahi te dum fof ne ko dole foutan ko be tan mi bi sohli kadi de cargo yaha jani ton kadi depo bagage on ummo Istanbul no jippo aéroport wala jippo port yaha fouta fu do wada distribuer dum ko futan ko be jey parce que kam ko galle mabbe e der publicité ji kewdi min mi wadi ni Sénégal cargo publicité e won mo ganda darma ka ñone Aladji Ngori machallah ko enen gondi ton to radio télévision Fulbe international siki ala elle a wi hen wonde ala jogi boutique prêt à porter mo ganda hore mako Sénégal cargo e ndoro don tuma mbele kadi ka jiddo bamnyinde e ndar o don fannu wala mais min nak fannu didi bam investir ni heewi de wona dum don dal wona Sénégal cargo wona Sénégal cargo e wona Sénégal cargo tam don investir parce que comme ka liggotodo te ka barade prêt à porter ka jeyo ka ciodo il faut que des fois mbada rukku mo ganda dami sa client ma mbawa yotti yaade Turquie ne kambe ka don be ciodo bagage wadde won bibbe fulbe suudibe taw ko almube gonno no ngoni millionnaire uji ene jotti min ngala taw min ngala mi len jidi nak me jidi machallah machallah ma Allah addu so tay rangore jaguda do jaguda dum don yalla walena dum wadana kala julde do wala jokko endam dum non siki ala hande so tawi neddo o yidi tigirgi jokkundirde e Sénégal cargo holne wadata neddo si di jokkundirde e Sénégal cargo tay ko Istanbul on way wad numéro am e WhatsApp am o hin jokkundira numéro ma téléphone o e war numéro téléphone am 541 951 95 95 42 tay ko Istanbul ala ay pamtu de numéro 541 awrat indicatif 00 90 541 951 95 42 on woni numéro Istanbul tay ko Sénégal o 718 35 78 woni ko numéro mais email o ko sawcierno 232 arabazimel.com ci ka wadi dum tan ma jokkundir mi do Facebook mi do Instagram mi do TikTok kadi wondo ba de di fof e de réseaux sociaux yi kadi aussi mi buru weldi gamé ma ka ada souci marketing ada souci dero gede c'est très important pour que njagum min ba warata dum tan anda dum ko ba anda nafoore marketing tan dogata marketing parce que marketing kanyum yeta ko bimaam ko joni mi do di kam gujju weta non tan ko non tan woni d'accord hol era ngo jogida e rendo men nobe mbawata arde be tawta sene cargo e rango lendo men mi aray o gonando kam do beter Djibril Bousso konko woni do Istanbul konko woni do Dakar konko ne numero mako ko 77 908 85 15 konko kala tioxludo mo kala tioxludo kam dawa yottade am sa yottima mako tan hebi kam konko woni ni mi do Dakar konko ne wonde elementaji mako wonbe do ngandami hande so tawi yidi sifade do herna yidi sifanade ben be ngandama kanyu woni yebi en kobe lio holdo biyataabe lio kam kala garado do tawi ko foire to ngumorta ar way jippade e onsan yof o wala imprimer tanja o kanyum takandir tawi ko nder nor foire ngumorta non ar way jippade case tupoti o e framaren musique o quoi on do mbedda wali eno woni wedda mawdo o sa jippi mo don dan sa noddi am inshallah ma yi sen ka d'accord hol era ngo jogida e rendo ngo e era ngo ngo jogi me rendo rek woni ko biddo pullo ko mber ko minyel mon ban minyiragel mon e ande joni pullaro ko fuddi yat 100% ara ni jabata ko ndiyaday fuddi min gura amen ko mbakki jiya mi anda foot a 100% quoi mais ngandumi tan ko min jiyami ko wuro no we digan do nan do e region ameria diga e ton gumbi me cianki fiken
ne yejitaatu won do ne sayjiti horema acci wonde gasi non dum non erango ma e rendo fulbe do be garata e sen cargo ay erangam noddirami be rek ko mbima ko joni miniragel mon bingel mon badiragel mon kanyum noddata on e liggey mi noddane goto e goddum non sona liggey tan liggey golle tan ko americain mo time is morning ko hen min goni liggey tan min gara goddum turki dem be Bras Istanbul, histoire, parawar, ishok, parayok. Sa ligue ma keba sa ligue ak hebata. Comme tous les jours ko ligue. Do lundi ha samedi presque comme une ligue tobe. Dimanche tan min ba sa ligue ad. Des fois kadi dimanche o don ligue o hewi o mo ara parce que dimanche o des fois conteneur dum hawre bagage conteneur ara. Conteneur o kadi no wadi importance parce que il faut nanana pour conteneur men dum bada chaque 15 jours. Conteneur woni ko rewar ko e bateau. Donc comme jogui bagage teddul ko wayna lesse en auto en affaire dum wawa rewde avion dum ko conteneur tan rewata mais si yawti don heddi ko fret fret do dem halni mo jouru départ il men bada lundi men bada samedi si mi ton bagage o samedi mardi ma hebdum so mi mo don lundi mercredi jeudi ma plus tard ma hebdum de kadi minen nawnan ma kadi ha galle ma inshallah hol erango ma erando go titonde tv vraiment anne mi yetti comme mbima ko joni beltini ma ma parce que darani leñol ngol biddo pullo do wiata mbima de kadi hombo yidi kadi bandumen de kadi sim halni mo toujours affaire publicité taw hade hen sawari hade hen jogi himme e ala jogi cioftal kon annen yo Allah jaggiran ma bi cioflu da télévision mon o yaha wala site internet mon o yaha e golle mare kadi ne jaha yo Allah waden barke min dal mi do ful fo yo be jaggiran ma parce que mi cikki biddo pullo do woni fof fulbe poti wa rokku dem doore e on don bangé do tolnden hande quoi ndax ko mbar ko ngaftude sax ko sotgol jeya quoi ngaftude ko sotgol hay sa wadna neddo bagane sa e publicité mako ne yawtar woti wadde partage yimbe ganda ko waran ko gol ko woni dum ne jeya kadi e wallude neddo o quoi to sa gandal ko anda buri ko anda ko bima ko joni ko feewi suudu taaki sa yina suude tan moddani wala ko suudte moddani ko feewi fengit machallah ene wayno waktu jimen kuubi machallah dum non sikela ko ne bidani ne tawno ade ardane aduna harde ne tawno ko yefi ko nafa yetti gurdo ko nafa wetam may do ko nafa yonata ni do ko no senedo nafara nefara naflara ko kanyume damol poti don bimi hay damol buri modo tawno damol so hamini way seri nyame ko ne nyame rek yartay ko soxlay mako don ko golle balle dum non sikela odo hande ko reference moni kala no way yewtudade mako ne tawno aussi wana jangude woni wonde yuli yulfiti neddo ne jangata o finani neddo ne finata o jangani c'est très important intellectuel kala jangne no wada jangudo ka intellectuel dum non c'est très important yimbe ganda dum ko neddo wada horum intellectuel dum non sikiala ko do gonno den machallah e sen cargo tawno eden tawi do hen PDG o woni ya bay tierno so dum non bandirabe musibe te dubi hedibe kala non jogi do produit jiddo bangina ne do produit mum yana wayno titon de tv ari ko dum wori ko addi dum ne tawno fulbe ne kewi ko dental poli je yidango te kala ko yena ko wolantake kala ko rendi hule herse itenegalal ko gido mon seyid mon amadou koume dj dou sikela taw non ko hajuni yewtere mon ngandanda hor mako pandal yonte wiete ha gongol kongol wonta gongol e lawol gongol eden nyaago mbajire e bobdum wasaro dum bongol ci